weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to luggela purela to suro ɓoti to sorfo to siwondu to agrisa to maɗɗa mulena to maɗɗa yerbaba to maɗɗa yirlaɓe to liggela dede to wendu ceerno amadou to wendu ceyɗe to mbolo khalifa to beelela gawdi jaɓala julliji kon takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou togsela joba ha to dural ceerno mamma kanna to ligseyba gural yaro e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie nogas jeeɗiɗi toon médicament ji ɗi happu mumen gasi ko kañum woni ko jiita duppa e nder Nouadhibou lobbuɗo yurmede to leydi Sénégal gendarmerie nationale waɗi opération mom pattam limijo to leegal bitegal cité imbécile e nder Dakar ɓe nangui ko famdi kala ujunnaji ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo ɓe pewani to leydi Mali commissaire Ousmane Diallo gardiɗo commissariat mo 5e arrondissement e dadiɓe mum ɓe jiiti fedde wuyɓe dartonoɓe wujjude wallaji e nder leydi hen to leydi Burkina Faso seppoji gulle jaw jubbinama aseda hanki o e nder Ouagadougou namdade kayde laamu ngu waɗata démissionné ha laaɓa to leydi Nigéria ko seppoji mawɗi mbeɗi toon namdade kay yo état Yoruba taw ko état leñam leñmago yo tafe e nder leydi he to leydi Tunisie ko laana danniyankoɓe ɗanne suuɗeɗo kañumen wi e nder maje kaɗe leydi ndi ko famde kala capanɗe nayyi o tata neɗɗo wasi hen fittade mum habaruji men joolam jaɓiri so waktu rokki en men jaa ha to Philippines to Chypre to Afghanistan to leydi France bisimilla moon e ketki hotodirte joni jaaguel ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wone sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita miyom e rafiji kewɗi goɗɗi taw ko rafiji rewɓe ceerno Djiby Sy ne yawa rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe ɓe darotaki kala ceerno Djiby Sy ene yawrani rewɓe ronkuɓe hebde dewle ceerno Djiby Sy ko jawɗo ittude baɗanal jawɗo bonnude korte ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal danawal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo halwa bawɗo lolgal sanne sanne ceerno Djiby Sy ene jogui safaruji ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tetera fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeeɗere fin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni o heeɓi leɗɗe kese pulla jaaduɗe e jamanu leɗɗe ɓeydoje goragu leɗɗe ɓeydoje maniyu e cafro maniyu mo sellani an kadi jawɗo yitade hoore maɗa caggal joftude cuddiɗo maɗa jokkodire ceerno Djiby Sy joni certa hen ha laaɓa ha wiiwe ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen jippiɓe leeco ustaraɓe goragu sa jokkodire ceerno Djiby Sy joni jittuɗa hoore maɗa hano hannirtani ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum aroɓe yo gaddor nokkuji mumen to mbaɗi ayiji mumen le safaruji mumen ceerno Djiby Sy ne wiya kadi kala jiɗɗo waɗnede listihar ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa so waɗnima listihar cikkata mataw koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne tawe nder Nouakchott legal bitegal netted sara jeere netted numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 omo jogui kadi base makko to leydi Mali woni toon ko miñi ko to Nioro Mango o
ko non wiete ko Samba Sy numéro mon téléphone ko 00223 90 22 94 71 Ceerno Djiby Sy komo Allah hande luɓiri gandal omo waɗa pegge ɓeydoje arsigaji omo waɗa usula Ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko ayo bela yo mi dami bela mi hindana bela yo mi jaftay bela ayo bela yo mi dami bela docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sow en andino dendagal bandiraɓe taweteɗe jokli windere kala oɗo ñalawma hande mo tawe to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal aslem sawi boutique Modou Wadda kala mo nandiɗa ma adde haɗo docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djiby Sow ha juma kala humtima docteur Djiby Sow ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗo Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacar Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñaw mo gonduɗa nanda ene sakte andu asirti hen docteur Djiby Sow witti yanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis mema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donkuɗo yo elle mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo sertu heena docteur Djiby Sow ene safra donkuɗo dañƴe ɓesgu ko nonne kadi kecceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminati nder ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ene yaltina ha laaɓa to gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djiby Sow omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma sa yiiɗi jokkodire docteur Djiby Sow mbatta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden dando faade docteur Djiby Sow taweteɗo to cuuɗi meɗen Jawara kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo nayya lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui aseta hanki o e wonde nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗi ɗi ko ujunere temettete capanɗe joyi e yimɓe jeenayo kolkisa tumanoɓe yataw gondani e mboroso corona e nder holkiso he capanɗe joyo e capanɗe joyi neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellanoɓe kadi hen capanɗe nayo kepti cellal men paati galleji men ñalawma hanki o noon hay goto ala tinaɗo mo rafi o yooɓi fittane mum e nder jokoli leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi tinama kay toɓoji e nder hoddela Charqi ha to Guidimaga to hoddela Charqi ko nokku goto tinɗen heeɓi toon toɓo woni wuuro wiyetego Fasala Nere gon heeɓi ko millimétre uji tati tawi noon koto Guidimaga Sehil Babi heeɓi 14 millimétre Ngabo heeɓi millimétre uji 4 Meselem heeɓi millimétre uji 6 e Hela Issa Baba heeɓi 9 millimétre Melga heeɓi ko millimétre uji 6 Samba Tungey heeɓi ko millimétre uji 6 Sedel Me heeɓi ko
sappo jeegom millimétre to wiyete el tekan heeɓi ko sappo millimétre el masgoul heeɓi ko millimétre uji jeegom kumba ndaw heeɓi ko 5 millimétre jalla heeɓi ko sappo tati millimétre to wiyete kelem dubbegu ɓen keeɓi ko sappo 1 millimétre ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni laamo halfinaɓe ko fati en nden ka excel wuro Nouadhibou ɓe duppino gas 7 tonnes taw ko médicament ji ɗi happu mumen gasi ɗi happu men gasi ɗiɓe keptino e juuɗe taw ko ɓen commerçant ji joom pharmacie naji ɓe nunɗani hono ndeɗo duppande noon hono mum hulɓinade e mawnude meeɗa wadde e nder leydi he e nder Nouadhibou kala saabu kay ko no gas 7 tonnes médicament ji ɗi happu men gasi woni ko duppa ñalawma hanki ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou sokhna Mariama Mintou Baba Ahmed ko conseillère chargée de la coopération internationale to ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique o waɗi supervisé dokkirgol temedere ordinateur noon tawa ɗiɗon ordinateur uji dokkira ɗum ko ɗiɗon sandaji woni étudiaji janggoji e nder institut supérieur professionnel de langue de la traduction et de l'interprétation hono yubba wula Ahmed ko kañuma wonno ngan sanga joguiɗo konngol ɗiɗon étudiaji o holliri hen weltare makko mawni no fewi o yetti o mani laamu ngu e dow inde étudiaji ɗi kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar se numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen gendarmerie nationale tana jokki kay fittude dendagal bandiji tawteɗi e nder Dakar kala caggal nde ɓe mbanno opération maji mabɓe pattamali miijo to Mermoz e to Ouakam to Kër Massar joni kadi ɓe jaɓani koto wiyete Anna Bel Air to Anna Bel Air noon ha tengti e nokku biteɗo Darou Salam e nder o nokku kadi ɗe waɗi nokku goto ɓe mbiyata ɗum ko cité imbécile to cité imbécile noon hono colonel Abdoula Mbengue ko commandant gendarmerie to banggue hirnangue o holliri tigui wonde ɓe nangui to cité imbécile to ujunnaje 2.1 neɗɗo ɓe teɓima ɗumen taw ko yimɓe ɓe pewani opération o noon o holliri tigui ko 420 gendarme kañum tigui woni ko rendina tawa kadi ɓe kutiri 56 werla wondude e dawaɗi 6 e nder ujunnaje 2.1 neɗɗo teɓaɓe ɓe pewani ɓe hen 110 ko rewɓe nangaɓe ɓe kala noon ene jiiya tigui nder leyɗele jeeɗiɗi woni 7 nationalité e nder ɗen leyɗele jeeɗiɗi noon en tawe hen ɓe Sénégal naɓe ene tawe hen Sénégal naɓe keptanama kadi drogue ɓe tawrama drogue e matériel uji kewɗi gujjaɗi wondude e ko wiyete arme blanche ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Gundum aseta hanki o 3 lewru juillet hitande ujunnaje 2.21 ko accident kulɓiniɗo waɗi tolno wuro wittego Mangarungu mangaru neɗɗo goto wasi hen fittandu mum ɗiɗo waɗɓe kadi mbarmi hen mayɗo hen o ko inspecteur arabe mo li FM mo Goundouba kañum tigui kañum wasi umminode inspection mum e ene wondi e gollediɓe mum ko on tigui wasi fittandu mum ɗiɗo gañiɓe ɓe noon ko gondiniɓe makko ɓen noon e oɗo saaha joni kañumen ɗiɗo gañiɓe kala nawama to hôpital mo Ziguinchor ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar militaire Sénégal najo goto de militaire ministére goto Sénégal najo jeeyaɗo e ɓeɗon dadiɓe ɓe laafaji mbulaji woni MINUSMA yetti yaltunoɗo adduno kayi guila ñande 23 lewru juin hitande ujunnaji 2.21 e nder leydi Mali tawi ko werlam mabɓe wanno accident noon o waɗama hanki de waɗama dernier hommage makko to Bamako lamorgo leydi Mali en tawtora noon oɗon en tawtora ɗum noon hono biteɗo El Qasima Wane on ko kañum woni représentant spécial secrétaire général woni koɗal kuuɓal fedde Nations Unies kanko kadi woni chef de mission ko alata hande o naya lewru juillet hitande ujunnaji 2.21 sanga 16 woni tigui waktu mo kalteno ko joni tigui goski makko foti yettade e nder Dakar to boowal laaɗe diwoje ngal Dakar caggal ɗum noon ɓe kiki goski ki ɓendine to wuuro mabɓe tawtengo e nder Falle Kolda altine janggo 5 lewru juillet hitande ujunnaji 2.21 ko nden tigui o wirote to wuuro mabɓe wiyetego Darou Sambo noon en tawe tigui to wiyete Sare Yoba tawe Sare Yoba soldat mayɗo o noon o jeeyano tigui koye koninkoɓe ɓe hinde koye koninkoɓe laafaji mbulaji woni casque bleu en tawa kadi koɓe hinde destin 10 koɓe 1.9
neɗɗo nuldinoɓe toon tawɓe garno toon ɓe tawe ndara leydi Mali guila décembre 2020 ha février 2021 kala ko toon ɓe goni mission mabɓe noon ko lebbi sappo e ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aleda hande o nayi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho ko ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi neɗɗo kolkisa e ndera holkiso he noon temedere capanɗe nayyi e goho tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e ndera ɗum noon so ɓetama to banggue pourcentage ene holiri tigui e nder temedere kala hen jeegom piccala jeeɗiɗi ko fiɗaɓe e nder ɓen capanɗe nayo e jeenayo hen e nder ɓen noon en capannayo e jeenayo ko contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe rafi o capanɗe jeenayo e ɗiɗo heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellanoɓe kadi capanɗe joyo kepti cellal mumen paati galleji mumen sappo e goho neɗɗo en tampisannema ballite to banggue fofango tato kawrela dialla leydi Sénégal ene yaara e ñalawma hande o capanɗe nayyi e tati ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeegom e jeetato neɗɗo fiɗaɓe corona hen capanɗe nayyi e goho ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetati e tato ko keptino cellal mumen ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗo e nayo kawrino e ladial temedde jeenayyi e sappo neɗɗo ko ɗum woni e oɗo saaha joni ko hedde juuɗe safroɓe aset hanki o noon hollirama tigui ujunnaje nayyi e temedde joyyi capanɗe jeenayo e nayo neɗɗo ñakkima ñalawma o goto so yante ñakkinoɓe ɓe jetto temedde joyyi capanɗe nayyi e jeegom ujunere temedere capanɗe jeenayo neɗɗo ko fuɗɗi ƴettude ñakkuji mumen e ndera leydi Sénégal kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar ma en jaa ha to Madina Gounass noon hono El Hadj Macky Sall hoorejo leydi ndi o ƴetti tracteur Kesapul jaaduɗo e jamanu o waɗi ɗum ballal faade kay e ceerno khalifa men khalifa diine khalifa Medina Gounass hono ceerno Ahmad Tijane Ba ona tracteur ɗon ko gam yidde wallide ceerno kay no guesa mum ba rimira hano hannirta ni ɗum nan ma en ketto cimtolo musidɗo men sehil men Ama Samba Lo. mawɗo leydi Sénégal hono Alhaji Macky Sall ngam famdemo e andudemo wonde Madina Gounass wuuri koye ndema ko ɗum saabi o neldi ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba haaliɓe teddude Madina Gounass tracteur baɗɗo fayida ngam ko wallitori e nder guese ɗe ceerno Aliou Badara ceerno jaɓɓinoɗo ngal neldal ina arta hen sababu garagal men ɗo hannde ko hollude weltare e président de la république hono Alhaji Macky Sall andude mo wonde ceerno ko khalifa diine ko khalifa omo andiri ɗum kadi ko demowo ko gaynako ko gawowo ko baɗowo dendagal gueɗe ɓamtare omo andiri ɗum kadi ceerno gandal makko e ceerno e ɗum waɗi o neldi oɗo tracteur ngoɗo diallo neldi ɗum ceerno pour wallitoro e golle guese ɗe hande woni jettagol tracteur o ɗo e jiddiri ɗum Allah no fewi kadi o ari e saaha mum ma o dañcu wawde wallude kadi golle gonaɗe e oɗo saaha no fewi fodde ko yettiɗo ko kanko mintini o woni ɗo ko tracteur o e diallo muɗum amin belti hen no fewi amin kadi ñaganomo kanko président de la république nde Allah rokkatamo sago makko e leydi ndi e darde makko e ɓamtare e darde makko e remoɓe e darde makko e aynaɓe e darde makko e banggueji ɗi fofoof guila e santé ha e fofoof dendagal fodde ko darani hen leydi ndi ko amin jettamo hen amin jettanamo hen Allah dendagal dental e ɓesgu ngu kala kolli hen weltare men mawde e ngal ballal pawedingal ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ama Samba Lo dendagal dilloɓe e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma foof beltima e ngal ɗo ballal heɗen mbiya tan ceerno yo jogoro jamma ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to Medina Gounass ko to leydi Mali paɗen Ousmane Diallo ko commissaire divisionnaire ko kanko ardi commissariat mo 5e arrondissement mo Bamako kanko e dadiɓe makko ɓe teɓima fedde wuyɓe tampinnoɓe diwana Bamako e kati kala taw ko dartanoɓe wujjude werlaji ɓe teɓama noon kamɓe teɓaɓe fedde ɗe noon ko ɗiɗo woni inde mabɓe alkule ɗe noon ko SK wondude e goɗɗo ne wiye AK e goɗɗo ne wiye BC e goɗɗo ne wiye MAF e goɗɗo ne wiye AKA ko ɓeɗo tigui goni fedde wuyɓe nde ɓe teɓama noon ɓe kamɓe noon ɓe dartano tigui ko wujjude autoji tawa kadi ɗina autoji koɗi hinde toyta kata wondude e Mercedes uji 190 koɗi ɓe ɓuuri wawde wujjude soɓe gujjiɗi ɓe kewi nawde ha to haay ko toon ɓe kewi yeyude ɗin kamɓe fedde wuyɓe ɓe noon mone mabɓe kala ene jogui gollal ɓe hen jara ko wujjoyde soɓe wujji ha gaydi dokka heddiɓe ɓe ɓenne jaaha yeeyoyde mone mabɓe kala ene jogui ko heewi ko hutorto caggal nde ɓe teeɓa noon ɓe tawama tigui ɓe teeɓama noon caggal nde ɓe teeɓa noon
noon addini ɓe yawde teɓeɗe ɓe noon ko caggal nde ɓe gujjuno werla goto on joom werla noon portoyi plainte contre x nde o porti plainte contre x noon tawa kadi o holliri werla makko ko yinde 4-4 pick-up mo yinde 4-4 tawa kadi ene waɗi systéme GPS ko ɗum saabi noon haaɓe jawi yitede nde ɓe teeɓa noon tawa halfinono enquête o ko capitaine Fouseyni Tangara capitaine Fouseyni Tangara kañum halfino ɓurɗo lollidde Japon kañum halfino enquête o ko ɗon e ɗon o wawi teɓade wawi yitude oto caggal nde ɓe mbaɗi loskoji mabɓe noon e ɓena wuyɓe ɓe tawriɓe tigui ɓe jogui werlaji 5 gujjaɗi hen 4 ko toyataji ɗi hinde pick-up keddiɗo o komo hinde 190 woni Mercedes ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o ɓayini communiqué makko mo tongode 4 e 4 ko fati e mboroso coronavirus o holliri noon e nder tongode he noon o nder communiqué makko noon o hollirde communiqué ko asata hanki o ɓayini oɗon communiqué o holliri noon wonde kay nder waktuji nogas ene cakkitiɗi hanki ɗi ko 9 e yimɓe nogas kolkisono timmonoɓe kay ya taw gondani e mboroso COVID-19 e nder holkiso he noon ko hen tato tawa e jaati ko fiɗaɓe mboroso kati ko neɗɗo goto commune 2 mo Bamako ko neɗɗo goto commune 4 mo Bamako ne ko neɗɗo goto e nder ɓe cellano ɓe sappo kepti cellal mumen hano hannitini paati galleji men neɗɗo goto hawre ladial sappo e joyi neɗɗo wonduɓe coronavirus nana antine nder cuuɗi cafrirɗi ɗi leydi Mali kala hen goto noon tampi sannema ballite to banggue fofango leydi Mali kadi eɓe jogui leydi Mali kadi ene jogui nogas jeenayo wodɓe wonduɓe mboroso coronavirus kono ɓen musaka no fewi cafroto keɓata safruji men ko nder galleji men tawa ko joncaɓe ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni tuggi ko leydi Mali naati corona naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol corona ɓe ƴettima 14,3 e jeetato e nder hen noon hen ujunnaje 10,7 no e 9 kepti cellal mumen hano hannirta ni 526 neɗɗo ɗum woni ko hawrela diala leydi Mali kadi ɓe jogui 160 neɗɗo taw ko joñaɓe ne paadi holkiso men tumaɓe ya taw gondani e mbaraso coronavirus kanko jagoɗo nder communiqué makko holliri tigui e nder jokli leydi Mali kala ko fuɗɗiti notade e ñakkade haɓade coronavirus koɓe 142 ujunere fawi 423 neɗɗo fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen arwanigo so tawi noon ko ƴettuɓe ñakkoji mumen ɗiɗo ɗe kala ɓe ƴettima 49 ujunere 150 neɗɗo ko fuɗɗi ƴettude dose ɗi mum ɗiɗo fof famɗi no fewi saabu sinno ko tout sewino yimɓe ƴetta tawno oɗo saaha joni ko million ngaji limtete ɗum noon kanko ministre jagoɗɗo kalfinaɗo ko fate e cellal aade omo waɗi erago ko noon kadi enene mbaɗi erago fade dendagal bandiraɓe kala nde ƴettata ñakkoji mumen e oɗo saaha joni ñakkoji bawɗo wondi kala ha tenti noon e haɓade ɗiɗo rafiji taw ko rafi biteɗo COVID-19 ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar fennomima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso aseta hanki o lundiyankoɓe mbaɗino mbino ni so wadde seppo men pattam limingo seppo molantego Allah ɓe joɓini ɗum tigui ñalawma hanki o e nder Wagadugu lamorgo leydi ndi seppo ngo ɗon ko hollirde mette mabɓe kay ɓe bertaki hay ketta kuntal wonande laamu kay e oɗo saaha jonde ɓe gardili laamu ngu saabu kay kamɓe addade laamu ngu kala e oɗo saaha kala ko jangguji musdi no fewi jokkodiri e nder leydi he kala saaha ko jambureɓe mbasata pittali men saaha kadi ko dadiɓe mbaɗete jangguji mbasa pittali men e oɗo ha joni noon eɓe jokki kadde erago mabɓe faade laamu ngu kayde premier ministre démission ta gouvernement mum foof démission yimɓe hattanɓe joguiɓe hattani mbawa suɓede kay mbawa artade leydi ndi e nder seppoji he noon e yeehi hen joguiɓe taalluji mumen ene binda hen beele leydi ndi kam laamaka walla beele leydi ndi kam ala hoorejo leydi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Nigéria paɗen asedda hanki o seppoji mbaɗi e nder leydi Nigéria tawi ko seppoji tawi ko leñol witeɓe Yoruba ko ɓen mbaɗi ɗiɗon seppoji ƴina seppoji noon ko namdade nde ɓe keɓata état mabɓe taw ko état Yoruba wiide tigui yoɓe keeɓa nokku mabɓe taw kamɓe jeeyi oɗon état biteɗo état Yoruba on paami tigui ɗiɗon seppoji ko seppoji leñamaji police noon sawiɓe sakiriɓe gaz lacrymogène hutiri kadi ndolago gam sarde ɓe biteɗo Sunday Iga Boho on noon ko activiste molanteɗo Allah ko kañum kadi ardi kañum kadi waɗi erago faade
godona seppom ko adi non balde ɗiɗi seppo ngo sabu gila alkamisa taw police yehino galle makko yiiloyade mom e nder nokku biteɗo ibadan e oɗo saaha joni noon fedde follirama noon gila alkamisa faade oɗo saaha joni ko portaɗo dispari woni tigui ko donkaɗo ande to heedi hay goto anda to heedi kanko biyeteɗo Sunday Igbo noon omo teska tigui ko e nder réseaux sociaux ji ha e nder jayɗeɗi kala ko kewɗo wadde e rango makko faade leñol yoruba en faade leƴƴi keddi ɗi kala hollirde gañamtumago makko faade kay e leñol fulɓe ha tengti noon e ɓen fulɓe aynaɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pular ko to leydi Tunisie paaden e nder maaje kaadede leydi Tunisie ko bato jollunoɗo ɓeɗon sagataɓe ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗaru e ka jolluno temedere nogas jiiɗiɗo neɗɗo koko on bato yuwi e nder maaje kaadede leydi Tunisie e nder ɓen noon hen 94 keeɓi fartangue tigui wawde faabede 94 heddiɓe kala ko hen mbasi pittal men laana ka noon yuwi koye nder luggere witende Zarzis ɗum noon ko tollo ngoɗo wuuro tawtengo to worgo ɓaaƴo funnague e leydi ndi bato o noon o yuwi ko jamma aljuma ina wiyata aseta hanki o bato hollirama tigui o umurno ko to leydi Libi e to nokku to wiyete Zouara ko toon umorno o fano tigui ko guila ñande nogas jeetati lewru ñande jamma nogas jeetati ne wiyata nogas jeenayyi e lewru juin mayno ɗum ko guila ndiyen o ummino to Zouara e nder leydi Libi o yaɓanno tigui koto dongro Europe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men jooɗam jabeeri ko leydi Philippine paaɗen tana muuso kañum tigui fini ñalawma hande o nder leydi Philippine ko avion militaire gonnoɗo e juurade kañum tigui rati atterrissage mum o rati pistito fonno juurade ɗum saabima accident ona laana diwo ka noon e ko jolluno 96 neɗɗo 96 neɗɗo jolno hen nogas jeenayi ko ɗon mbasi pittali mumen heddiɓe ɓe kala noon 50 heddiɓe ɓe mbarmi hen ne waɗi hen kadi barmuɓe barmanɗe musse no feewi koto leydi Chypre paaɗen e nder île goto tawteɗo e nder Chypre ko cumu musku kulɓinigo tawteɗon guila aseta hanki o hollirama noon e oɗo saaha ngo noon cumu ngu fuɗɗima yoɓade pittali nayyi koto leydi Afghanistan paaɗen seɓɓitiɓe ɓe hinde taliban tawteɓe nder leydi Afghanistan e oɗo saaha joni heppuɓe kay ko dadiɓe Amérique jaltata leydi ndi paɗani ni ha dadiɓe Amérique naaɓe jalta leydi ndi ɓe puɗɗima kay heptude yoga e nokkuji yoga e région ngaji tawteɗi e nder leydi he hollirama noon jamma beɗɗoɗo henne noon ko pellodiral musgal waali tigui hakkude mabɓe e dadiɓe leydi ndi e nokku wuuro witengo Panjwa noon tawi nder région mo Kandar noon paami tigui ko région mabɓe wonno ko kamɓe tigui laamino o nokku ko addi ko dowlaji tendude Amérique nelɗo toon koni kankoɓe mum e oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko heptude oɗon nokku jamma hanki noon pellodiral musgal waɗi toon polko fatide banggue mabɓe kamɓe taliban ɓe kepti laamu ngu walla ɓe kepti ngoɗon wuuro e oɗo région kala ɓe kepti ɗum e juuɗe dadiɓe laamu ngu e oɗo saaha joni on diwan tawte Kandar en tawi juuɗe mabɓe koto leydi France cakkitoɗen Marie Le Pen waɗama reyɗi o suɓama kadi walla o subtama gollo watti lawol nayɓi walla e oɗo saaha joni komo subti en yo ardo kaɗo landa witeka front wiyete ko tigui landa witeka extrême droite français woni tigui rassemblement national o ko ngollo noon waɗi lawol nayɓi walla woni 4e mandat komo ardine landa kam koye saaha kay landa ka joɗino congrès mum e nokku to wiyete Perpignan ko wuuro tawtengo to worgo leydi France alata hande o ɓe joɗino ko alata hande nayya lewru morto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ɓe joɗino on congrès ɓe cuuti juuɗe noon gam yidde suɓade mo kay e nder temedere kala hen 97 piccal 35 woni 98,35% ko kanko wonen yo jokku addade landa kam siftinde on noon gila 2011 kanko debbo biteɗo Marie Le Pen ko kanko tigui ardi kaɗo landa wiyete ka Front National e oɗo saaha joni noon kadi mo gimbi gam jikkodiroyde e oɗon biteɗo Emmanuel Macron e dendagal ɗaminiɓe ƴammoyde lefol laamu kala e sumgoji hoorejo leydi payaɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba to Madina Gounas ko Ama Sambulo ñalawma janggo ma ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr ketti malaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on. Kettude kaburu